بسلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل الله تجيتك أبرني daha tegaka honoma musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri boɗalirumede fere feeñayi windere feñjay ɓattake bindaɗo amde sappo seeto hitande ujunnaje nogas e tati ɓattakuji men andude tarihaji annabaɓe meɗen en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo teddini en wi ɓi adama min tan ndewe kam en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen en juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jaari en duwanima anduɓe men andinɓe o diine l'islam belɗo mo gonɗen e dow mum en duwanima khalifa men aada tambaniɓe men pine men coñce men gandi men hanki men ha mbasen hedde caggal musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe hettiyankoɓe jewte men yewtere men buuɗalirmede min calmini on min juurima on min duwanimon min ñaguimon duwaw dendagal bandiraɓe taweteɓe joklina e windere kala Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée en hay diaspora o kala ɗo gonɗon eno gonirɗon guila e golleji mon ha e galleji mon neɗɗo ko waɗata foof ɗo woni ene sawdini ɗon noddirguel mon ene hetto jewte men ɗe amin tinma ɗon kala ɗo keɗɗa amin tinma ɗon kala no gonirɗa e golle no ƴettirɗa roppo aɗa fofto aɗa heeɗo no gollirta aɗa heeɗo no defirta aɗa heeɗo no guppirta aɗa heeɗo kala ɗo mbawɗa wonde aɗa heeɗo amin tinma ɗon amin nelduma ɗon duwaw kadi duwaw ma mo duwatoɗa o ene yetto amin min beltanima no fewi haade men yettade jewte men mi rokka mon docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djibiso baɗɗo wittoji mum e leɗɗe ɗe Allah subahanahu wa taala funni hay ɓen ko laaɓi rutti witti ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem e moride gonɗo nder e jalto bowal kala ko noonne kadi joguiɗo asma estomac ɗojjo dumigo ko koyɗe musoje keeceje musoje koye musoje gonduɗo e prostate diabète nonne kadi cimmiɗo hanate ƴiƴam muɗum caɗele ɓesgu caɗele goragu kala mum docteur Djibiso holliti ene jogui en humpito laamu on docteur Djibiso taweteɗo hande o to Kidira waɗɗani leydi Mali docteur Djibiso ene jogui base mum Dakar ene jogui base mum to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie so tawi ari ha to Dakar Kermassar waɗɗani Osan sa ɓenni Osan ari ha to are juma o tali goto kesso nan ɗon sanate makko jokkodirta koye biyeteɗo Ceerno Ly sa jokkodire Ceerno Ly ma heɓen ko laaɓi walla so tawi yeehi Nouakchott ko noonne kadi musidɗo makko ne toon biyeteɗo Makki Ɓan onne kadi kanko joƴƴini ɗum ɗona sa yiiɗi jokkodirde docteur Djibiso mbatta ko 77 244 92 81 ko numéro makko ne waɗi hay WhatsApp sa yiiɗi jokkodirde Ceerno Ly tawete to Dakar to Kermassar mbatta ko 76
181 00 91 musidɓe tedduɓe docteur Djiby Sow e jeese meɗen en garti altina hande 10 lewru seeto hitande ujunere nogas e tati jareten koye tarihaji men ha tenti hakkude annabi Moussa e Firawna caggal nde naɗɗen e Baba Adama ha gasi kala donkuɗo rewidade leppi ɗi yo yatta YouTube sa yehi to YouTube tappa weltare ɓiɓɓe fulɓe ma yi tengade wotere ma yaltu kala ko danma e leppi tarihaji men ma taw ɗum toon saahaji jomiraɗo musidɓe tedduɓe ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo moon Seydou Abouba dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly Doussata en koɗo meɗen ko ceerno Khalid Abdoullahi Sy jewtunowo en ceerno Khalid min calmini min juurimama min mbi kisal ɓuural nden kay yajede ma bisimilla maɗa anate jayde Weltare TV jokken jewte men caggal calminali meɗen bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullah e wayno nano Yunus nde moɗino Allah tawinne dandama Yusuf e wayno nano. Waaleykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sar Abdoullahi Sarr mi salminama mi wima mbani bah jetti Allah no fewi Allah kadi moƴƴani en e nder moƴƴereji mum lubde en poofali men e cellal men wawde artude ɗo hande kadi e jokkude jewte ɗe gownoɗon wadde ñande kala en ceerata yettude Allah hande kadi en jetti Allah en ñaguima Allah kadi kala neɗɗo ɗo woni yo Allah reen ɗum nden ko mum keerika en calmini jinnaɓe men wonɓe sababu wodere men e ɗam ɗo gurdam en ñaguima Allah nde Allah junnata balɗe ɗe kamɓe wurɓe ɓe o moƴƴina battane ɗe calmini nene men mo ganduɗa Allah rewni en ko e makko mbawɗen yiide aduna ñaguima nde Allah junnata gurdam makko nde Allah moƴƴinta battane makko nde Allah renatamo nden ko kirika nde Allah hebbinta e makko weltare kala e sa'a taw ko weltare wondude e yettude Allah en ñaguima jinnaɓe men yabɓe yo Allah hebbine mabɓe yurmede mum barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam caggal ɗum en calmini ceerno men sehil men taw kadi ko guiɗo men mo ganduɗa ko faaro men eɗen parnoro ɗum taw kadi ko jiyaɗo Allah moƴƴo mo Allah moƴƴini dariɗo e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ene golla ɗum ñande kala dewowo Allah dewnowo Allah Allah hajji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye to soringo ɗo en gari haɗo galle ɗo en juurimomo en calminimo en calmini galle o foof en juurima ɗumen en ñaguima Allah nde Allah junnata gurdam makko Allah kadi moƴƴina battane makko tanko e dendagal julɓe kala caggal ɗum en calmini dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma en nanni hen dendagal julɗo ɗo woni en calmini ɗum ceerno Abdoullahi Sarr konngol arti e ma e on ɗon sa jokken golle ceerno Khalidou ɓe calminɗaɓe foof en calmitima e dow ɗemɗe mabɓe kadi ko duwiɗa ko foof en mbi allahumma amin ya rabbi neniraɓe tedduɓe baniraɓe rewɓe tedduɓe jeeɓi sababu godale kala ɓenne kadi calminama juurama musidɓe worɓe tedduɓe kañum darniɓe darni galleji ɗi guilayni heydi sukaɓe e ñamminde hultinde safrude kala eɗen mbiya tan ko darde yonde fewde moni kala kadi yo ɓeydu darde tabinde no fewi nde tawno neɗɗo yo toppito joom suudu mum no fewi ñammin yarnu holtin safru kono kadi toppita sukaɓe no moƴƴi ko hen jeeya ceerno Khalid Abdoullahi Sy gonnoɗen koye Firawna en gandi joni Firawna en gandimo joni noon holɗo sababu rewi ha godalngal Moussa taw kadi koye nder jimade Firawna ceerno Khalid ɗon jaron ɗen bisimilla jokkiren ɗon ay Sar Abdoullahi Sarr mi salminima lawol gongol
mbiɗa gonnoɗen koye Firauna joni noon en gandi hol gonɗo Firauna eyyi joni noon heddi ko jiɗɗen andude holno hakkude makko e annabi Moussa fuɗɗori. Seydi Sar mi salminima. Firauna o resi debbo biyeteɗo Asiyatu bintu Mazahima, kanko oɗo Firauna o resi debbo ina wiye Asiyatu bintu Mazahima. Asiyatu o jibinɗo mo wiyete ko Mazahim. nde o resata oɗo debbo ina yaara e duuɓi 20 ko oɗo woni cuddiɗo makko. kanko Firauna noon waɗi sa'a goto omo leeli e sal oɗo debbo. o debbo ne jogui sal omo leeli e sal he ɗo leeli e sal he ɗo o yi koyɗol kanko Firauna. koyɗol makko ko o nani ewnotoɗo ne ewnomo e nder koyɗol ene wiyamo e hema Firauna, laamu ma giwgol mum ɓattima. heɓana ndu wimo ko Firauna andu koye laamu ma ko heddi hen ko heewani, kadi giwgol laamu ma ko e jungo suka goto jeeyaɗo e banu Israila en ene jogori jibinede ko ɓooyani ko on ittata laamu ma. kanko Firauna o nani kan ɗon haala. nde o nani haala ka e nder koyɗol he o wi cuddiɗo makko o e nder koyɗol he, mata nanani ɗum ɗo ko haalata an Asiyatu? a nanani ko haalata ɗo ko? Asiyatu heɓɓiti wimo aha kay mi nani ko haalata ɗo ko, kono noon koye koyɗol ko kalɗen ɗo ko fof koye koyɗol he. nde ɗum noddimo wimo laamu ma ɓattima iwde, laamu ma noon ittar ɗum ko cukalel jeeyngel e banu Israila en koye koyɗol. caggal ɗum kadi o rutti o wi debbo o an kam a nani kaɗo haalane? mata nanani ko haalata ɗo ko? debbo wi aha mi nani ko haalata ɗo ko. fof koye koyɗol he gotol. joni noon o nani ewnanto o ruttima kadi o haalde debbo he, kono fof koye koyɗol he. fof koye koyɗol he. debbo wi aha mi nani. Seydi Sar koyɗol mabɓe gadi ngol ko ni henne. ɗum noon konngol arta e maɗa jokken golle. laamu makko arduno koye koyɗol, laamu makko jogori boñirde koye koyɗol. koyɗi wonko firata ha heewi, kadi firde koyɗi wona hunde wemde, haalde koyɗol kadi wonata hunde wemde. ɗum noon janggen hen aduna no feewi, nde tawno ko gaddeten ɗo hen ko ha jangguina men. ɗum tagui ko docotal gone koye yeynade lappi men pine ɓamtare. ceerno Khalid Abdoullahi Sy o hoyɗi e nder koyɗol he kadi omo hoyɗamo e debbo anani ko haalte ko, bette ko ngol koyɗol gotol tan hoyɗi walla ala. e Seydi Sar mi salminima lawol gongol. mbiɗa mette wona koyɗol gotol o hoyɗuno, ala wona koyɗol gotol o hoyɗi lawol gongol. nde ngol koyɗol ɓenni o hoyɗiti koyɗol gongol jamma ɗimmo o tan. on ɗon jamma ɓenni, jamma ɗimmo o hoyɗiti koyɗol gongol kanko Firauna. holno koyɗol ngol wayi? omo ɗaani e daɗɗude makko o yi sagata goto suka gorko yetti galle makko tan hongani tan naati nder. sagata gorko o noon ene reggini mbarodi mawdi. sagata gorko o omo jogui loocol e jungo makko. sagata gorko o nde yettimo kanko Firauna, yettil ngol loosol woni e fiidemo e hoore. sagata gorko o nde fiyatamo loosol e hoore, sagata gorko o wimo ko an Firauna ndar hoore ma. holi an? aɗa andi hoore ma an?
sagar gorko nangue koyngal makko daasimo weddoyimo e nder ndiyam kettoɗen koyɗol ngol no moƴƴi de o yii ko sagata gorko o naati e galle makko sakkitinaaki honggaani te kanko ko laamɗo sagar gorko nde ari ne ardi e mbarowdi mawndi ina woni e junngo mum loosol ene mbiyata sawru yetti ndun ɗon sawru ƴetti ene fiyamo e hoore kanko Firawna o wi Firawna ndaar hoore ma aɗa anndi hoore ma an o nangi e koyde Firawna o daasi ɗum kanko on ɗon sagata gorko o weddoyi Firawna to nder maayo ɗum no woni koyɗol ngol nden noon nde Firawna fini Firawna noddi firawɓe koyɗi hankadi o fuɗɗima hulde seeɗa o noddi firawɓe koyɗi nde o noddi firawɓe koyɗi o haalaniɓe ko yi e koyɗol ko nde o haalniɓe nani ɓe mbi waɗan min lajal hokku min balɗe seeɗa eyyi hay sinno ko ɗo ha janggo min ƴeewa koyɗol ngol no moƴƴi joni noon o waɗaniɓe lajal nde o waɗaniɓe lajal kamɓe firoɓe koyɗi ɓe keewi ɓe jeehi ɓe jiidiroyi e koye mabɓe joni noon ɓe jii e koyɗol he kamɓe firoɓe koyɗi ɓe mbi ɗum ɗo ko halkare Firawna woni ɗo joni noon ɓe gandi ɗum ɗo ko halkare makko gollo koyɗol ko halkare makko woni ɗon caggal ɗum noon lajal ngal o rokkunoɓe timmi ɓe garti yidde habrudemo koyɗol ngol kamɓe ɓeeɗo Seydi Sarr konngol arti e maɗa jokken golle Allah andinimo de aha Allah ne haalda e men ñande kala ne rewra men noon e woni koyɗi heddoto ko ganden walla mbasen walla piren walla mbasen ceerno Khalidou o ari haaɗo ɓe gari haaɗo kamɓe firoɓe koyɗi ɓe holko ɓe mbimo ɗon eyyi Seydi Sarr mi salminima lawol gongol eyyi mbiɗa holko ɓe kabrimo nde ɓe gari nde eyyi nde ɓe gari nde aɗa andi ɓe jii ko halkare makko kamɓe nde ɓe ƴeewoyi firde ngollo koyɗol kamɓe firoɓe koyɗi ɓe tawi ko halkare makko woni ɗo kono noon ɓe garti yidde haalandemo caggal ɓe mbaddi e makko lajal ɓe gari janggo mum ɓe mbimo ande koyɗol ma ngollo ngol min jii ɗum ko camtarle koyɗi ɗum ɗo wona koyɗol pirotongol eyyi no mbireten enen tan ko koyɗi dabbude eyyi ɗi ala ko ɗi piri eɓe gandi ko halkare makko woni ɗon eɓe mbawi firde koyɗi eɓe gandi ko halkare makko kono noon ɓe cuusa haalandemo ko halkare makko sibi eɓe kuuli soɓe kalanimo ɗum omo wawi wardeɓe ko ɗum waɗi ɓe kalananimo ɓe mbi tan ɗum ɗo ko camtarle koyɗi ɗum ɗo ko koyɗi dabbude tan nani de ko koyɗi dabbude tawol gonɗo joni noon ɓe jeehi kankone hakkille makko iwi e ɗum jamma dewɗo hen o kanko Firawna kadi o yii koyɗol gongol woni tata ɓiwol o yii sagata gorko o kadi ari ene jogui sawru sagata gorko o kadi fii e hoore makko sawru ndu sagata gorko o wimo feerema boni Firawna andu ko heddi e gurdam ma natti hewde min gummimi ko to asmanuji komin nelaɗo e ndiɗo leydi faam ko heddi e gurdam ma ne famɗi hankadi aha caggal ɗum e koyɗol hen nde o yii oɗo sagata gorko o yii kadi Asiyatu bintu Mazahima woni cuddiɗo makko o soyni ɗum ene waɗi bibje ɗiɗi ene diwa hakkude leydi e asman omo ndaara ɗum ayi ɗum ɗo ko e nder koyɗol cakkitingol ngol o yii sagata o no yiiri ɗum ni kadi o yii joom suudu makko o wiyata ko Asiyatu bintu Mazahima ene waɗi bibje ene diwa e hakkude leydi e asman kanko Firawna omo ndaara ɗum
ɗum ɗo fof koye nder koyɗol cakkitingol e nder hen kadi kanko Firawna o yii leydi ndi kadi leydi ndi ene yoori o yii maayo ngo ine ɓeeɓi kanko Firawna ɗeɗo gueɗe tati fof o yii ɗum ko e koyɗol cakkitingol ngol Seydi Sar o yii suko o ari ene jogii loosol ene fiyamo e hoore ɗum ko goo o rutti kadi kanko Firawna cuulel ngel ne wiyamo feere ma boni Firawna andu ko heddi e gurdam ma famɗi min gummimi ko asmanuji komi nelaɗo e ndiɗo leydi caggal ɗum o yii joom suudu makko ne wiye Asiyatu bintu Mazahima ene waɗi bibje ɗiɗi ene diwa hakkude leydi e asman omo daara ɗum caggal ɗum o yii leydi ndi ne yoori kon maaje ɗe ene ɓeeɓi Seydi Sar ɗum ɗo woni koyɗol makko cakkitingol konngol arti e ma jokken golle est ce que ɗum fof Allah ne hollamo won jogorɗo arde kono ronki miccade holko ɗum woni kadi omo yeccuddiɗo no feewi ceerno Khalidou koyɗi fijirtake teni koyɗi wona mere nden o yi ngolɗo hen no koyɗol holno o waddi kadi e firoɓe koyɗi ɓe ceerno Khalidou eyyi Seydi Sar mi salminima lawol gongol mbiɗa andi o yikkoyɗol ngol holno waɗi ay ɗo yingol koyɗol ɗo o fini omo huuli no feewi kulol makko yettima nokku e on ɗon ñalngu nde o huuli o rendini dendagal firoɓe koyɗi o yimi yi noon koyɗol ɓurgol hawnade ngol ɗo koyɗol noon mboɗiɗi peer noon kam holko ngol firti alay saago gadda noon kam ko ngol firtata mbason wiidemi no mbiɗon kam ñanden ni ɗum mi ala hen ɓe duttaki caggal ɓe jahani hay nokku ay nde o haalni ɓe ɓe mbi tan ko muñu seeɗa ɓe joñi ɗon seeɗa ɓe jiidiri ɓe ƴeewi koyɗol ngol ɓe garta makko ɗon e ɗon kanko Firawna ɓe mbimo ngol ɗo koyɗol ngol koyɗuɗa ko ngol firtata ko cukalel ene jogori jibinede e ndeɗo hitande ko kangel jogori ɓorde laamu ma ko min jiya koyɗol he faam cukalel gorel ina jogori jibinede e ndeɗo hitande ko kangel ɓorata laamu ma so ngel ari noon ko ngel feññinta ko ngel nelaɗo neli ngel ko deweteɗo gonɗo to asmanuji ko ngel ittata laamu ma Firawna so ngel ari ko kangel wonata sababu an kalkoɗa kangel wonata sababu ay minen wonduɓe mabɓe minen foof halkare amin koye jungo maggel woni wadde faam cukalel ne jogori jibinede ndeɗo hitande halkare ma an e yimɓe ma kala dewɗa e ma ko e jungo maggel waɗa ko ɗum firata ngol ɗo koyɗol ngol jiiɗa joni an Firawna Firawna wi ko mbiɗon ko ɓe mbimo aha ko ɗum de woni ko min ji min mbasa funtudan min kalanma gonga Firawna wi kaali ko mawni e on ɗon saaha o noddi dendagal laamorgo makko o noddi police ji makko o noddi gendarme aɓe makko nani o noddi laamu makko fof omo yiɗi haaldude e mabɓe o wi ko dendagal leydi ndi mboɗo yiɗi kala ɗo debbo cowiɗo woni mboɗo yiɗi mbatton hakkille e rewɓe leydi ɓe pop kala ñalawma kamɓe fof ƴeeweɓe kala mo tawɗon ina sowi ndene ɗum so ɓatima jibinde gadda ɗum e galle ɗo gallam ɗo o jibina ɗo ko jibini ko so tawi woni gorel ɗum kay ko ɗon e ɗon tan warete so tawi noon ko jibini ko woni dewel goppon ɗum wuura eyyi gorel yo waɗe dewel yo heddo Seydi Sar ko ɗum ɗo woni feere makko caggal nde o haalnagol ɗo koyɗol ɗum noon konngol artema Seydi Sar jokken golle ƴeew tan Firawna no wayi hewde peeje ni fof ronki dañde feere moƴƴere Allah sene waɗa hunde ala ñande hen a wawa ƴoƴande ɗum ceerno Khalidou
o naatani warde ɓiɓɓe worɓe omo acca ɓiɓɓe rewɓe fandare makko. eyyi Seydi Sarr mi weltima e namdal maɗa no feewi. mbiɗa wonde hankatin o naatani warde ɓiɓɓe worɓe o ɗacca ɓiɓɓe rewɓe. eyyi ko ɗum woni golle makko e on ɗon saaha, ɗum woni miijo makko. ɓayde wiyama ɓinguel gorel ina jibine ene jogori bonnude laamu makko. joni kanko woni feere makko ko kala debbo cowiɗo yo reene, so ɓattima jibinde yo adde e galle makko he jibina ɗon. so jibini ɗon yo so tawi woni gorel ware ɗon e ɗon, so tawi woni dewel e on ɗon saaha woppe. joni noon ɓe mbaɗi noon kamɓe yimɓe makko ɓe ƴeewoyi rewɓe wuuro ngo, kala debbo ɗo woni ɓe ndena ɗum. so ɓattima jibinde ɓe gadda ɗum galle Firauna. so tawi ko jibini ko dewel tan ɓe goppa jomum yaada e ɓinguel mum hoota. so tawi woni ko gorel ɓe mbara ɗum ɗon e ɗon, wona ha ɓooya kay ko ɗon e ɗon tan. ɓe goori noon eɓe mbara haɓe mbari 90 ujunere ɓinguel dewel. won konngol wi ko 12 ujunere ɓinguel gorel wara. konngol wi ko 90 ujunere ɓinguel gorel wara. joni noon koɓe mbari ko nde fuɗɗi hewde tan, malaikaji e koye mumen gulliti Allah subhanahu wa ta'ala. ɓe mbi joomi amen, an de woni an woni deweteɗo amen, an woni tagɗo min, an waɗata ko beleɗa. ɗum ɗo de no hulɓini no feewi. hay malaikaji mettama ɗum ha gulliti Allah subhanahu wa ta'ala fodde no ɓe mbaddata kon ɗo cukalon. Allah e hoddiru mum, Allah wahyi malaikaji ɗi o wiɓe ay oɗo fiya ngoɗo fiya ko ngo jiiɗon ene waɗi lajjal ngal juutani koko dotta deeƴe tan. eyyi mo Allah wi yo wuur cikkuɗa neɗɗo no wawi harde ɗum wuurti wawa. mo doga ko dogata ko oto halkade. o wari 90 ujunere ɓiɗɗo gorko, kono haɗani jogorɗo tajje laasi makko o nde jibina nde heddima, woni annabi Moussa. Seydi Sarr, fulɓe mbi haaside haɗata nangue fudde. neɗɗo kala ko woni haaside, so tawi haasidagal makko huccinimo e hadde nangue fudde, o tampini hoore makko, o hattanta, o wawa. Seydi Sarr e hoddiro Allah o wari ko foti dani. caggal ɗum noon kanko Firauna omo rewindi golle ɗe, omo ƴettiɓe o hooli, omo henni e ɗeɗo golle, ene kirsa sukaɓe worɓe, ene gacca sukaɓe rewɓe, sababu ne yidde rentade cuhlel jogrogel jibinede bonnuwel lawol makko, beele ene hirside hen lawol gotol. ɗo kam e hitande mayde, hitande nde haade mayde kala ko jibina koko hirsete. joni noon koye ɗum ɓe goni ha Allah waɗi noon yummum annabi Moussa so wi annabi Moussa. Seydi Sarr, konngol arti e ma. est ce que machallah annabi Moussa, est ce que jomiraɗo. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmede, ko haalteɗo ko kala koye pular labɗo ceer, kono kadi woni koye deftere Allah teddude Qur'anil Karim. wonande oɗo henna Fir'auna kutoriɗo doole, kala cukalel gorel jibinagel fittano mum itte, kala cukalel dewel jibinagel acce, ngam holɗum ɗiɗo henna koyɗi tati ɗi hoyɗi caggal nde o firana ngam hollirede hitande ndeɗo henna won cukalel joguinogel jibinede gorel ngel jeeta sababu iwde laamu. feere wonde ne wawno hutorede, kono ala ñande bonata feere ala. ceerno Khalid mbiɗa ni ko noon, gaño ko gaño tan. Fir'auna koye golle bonɗe woni ceerno Khalid, holno wayi? eyyi Seydi Sarr, mi salminima lawol gongol. eyyi fulɓe mbi omo hani ngadi fusata ɗum. jarama. ayi kanko Firauna o woni koye ɗeɗo golle bonɗe,
ɓuri hawnade hen ko kadi Moussa hade mum jibinede bamum annabi Moussa ko e laamorgo makko woni kanko Firawna bamum annabi Moussa wiyata ko Imrana on ko e laamorgo Firawna woni kadi koye ɓurɓe battade Firawna woni e hoddiroji Allah omo ɓatti Firawna te cuddiɗo makko nene galle makko to e on ɗon saaha ko ɓuri hawnade hen ko omo jogui e on haaju bamum annabi Moussa o jaɓata on woɗɗomo e on ɗon saaha ko ɓuri hawnade ko e hoddiroji Allah yummum annabi Moussa immi ko galle mabɓe o tawi ñande annabi Moussa ƴettete ñande annabi Moussa sowete yummum annabi Moussa immi galle mumen o tawoy bamum annabi Moussa ko galle Firawna galle Firawna ɗo ko ɗon ɓe jotodiri e on ɗon jamma taw bamum annabi Moussa heɓata woɗɗude Firawna omo jogui mum haaju no feewi koye yimɓe ɓurɓe ɓattade Firawna jeeya e kawis to banggue sohla noon to banggue sohla o suusa hodde wona to banggue gilli jettiɗi nokku ala to banggue sohla mo sohli ɗum no feewi nde wonde bamum annabi Moussa jeeya koye Israila en kanko Israila en gille makko mawnani e mabɓe to banggue gille ɓernde no feewi ha ɓurti ala ko to banggue golle omo jogui mabɓe gilli kono koto banggue gollinde ɓe e on ɗon saaha omo jaggi bamum annabi Moussa ene woni e nder galle makko yummum annabi Moussa ummi ko galle annabi Moussa en tawi bamum annabi Moussa ko galle Firawna ñande ɓiɗɗo oɗo ƴettete jogorɗo bonnude laamu makko ko e nder galle makko kanko Firawna ko hen o ƴetta e kawisaji Allah bamum Moussa wiyete ko Imrana jibin ɗum ko biyeteɗo Yasuhur on jibin ɗum ko biyeteɗo Ɗahas o jibin ɗum ko biyeteɗo Laawi jibin ɗum ko annabi Yaqub jibin ɗum ko annabi Ishaq jibin ɗum ko annabi Ibrahima ko ni henna yumum annabi Moussa wiyete ko Yuhanidu woɓɓe mbi Yohanna kono ko Yohanidu enen ko jangguɗen ko noon o wiyete joni noon o immi galle to o ari galle Firawna o wondi ɗon e bamum annabi Moussa ko ɗon annabi Moussa ƴetta ay ko doganno ko koye nder galle makko kisanta annabi Moussa nde jogui ɗon weyndu e nder galle he nde ɓe gasni bamum annabi Moussa looti e weyndu he gasni watti comci mum jokki golle muɗum yummum annabi Moussa hooti galle mumen Seydi Sarr ko ni ɗum sifori konngol artema jokken golle gaño fulɓe mbi hatta nangue fudde kono noon musidɓe tedduɓe en ñawlina en jii ko waɗi ko kala o wari pittali kewɗi kono noon sababu o ari hanti ha e nder galle makko ceerno Khalid yo Allah dandine bone ha sidagal yo Allah bonene bone peeje bonɗe ene reeɓi ha e tirenno ngo wonɗo jahlata gara kala neɗɗo haajuma rokkuma feere bonde rokkuma ɗum taw gana ndeɗo feere an hoorema sa natte mayre aɗa andi yuloyta wonko natta aɗa ɗum tabitta rento yatir caggal a jarama ɗo kalɗa inde yummum annabi Moussa onon namdotoɓe ɗum jamma e ñalawma kettoɗe ɗum e nder lefol moon ma on jii ɗum hen ɗum noon a jarama no fewi ceerno Khalidou Abdoullahi Sy ɗum ko kawis mawɗo yummum annabi Moussa ko Allah wi wuurat kadi ko Allah wi wonat ɓuuri ko neɗɗo wi wonat ceerno Khalidou est ce que Idi Sarr mi salminima lawol gongol ha wallahi ɗum ɗo ko kawis no fewi eyyi kanko Imrana bamum annabi Moussa ko e nder galle Firawna o wonno Firawna ɓe ceerata no fewi kanko e nder galle he tan woni eyyi joni noon e hoddiroji Allah e bawɗe mum yummum annabi Moussa e mum ko galle mumen de ari ha e nder galle Firawna ko ɗon tawi bamum annabi Moussa eyyi ko ɗon on saaha ɓe joftodiri ayno ɗum kewata nde Firawna ina ɗani kañum tinani ɓe jettodiri yummum annabi Moussa hooti galle bamum annabi Moussa Imran wenduna galle Firawna ɗo
o naati e ndun weyndu o looti o gasni o ɓorni comci makko gollorɗi laamu o jokki golle makko ko e nder jamma he hay gortinani te kadi rewɓe pop ene ndena ha heddi debbo kala debbo gonɗo e nder leydi he e on ɗon saaha koko reena cowiɗo emo sowaki foof koko reena kono noon ne hawni debbo oɗo Imrana woni yummum annabi Moussa ñanen hay goto renani ɗum o wujjiti jamma waaro tawi joom galle makko e nder galle annabi Moussa o yettodiri e mum o yidiri e muɗum te ko ɓuuri hawnade bamum annabi Moussa dañje musil hay sinno ko minute goto e nder galle Firawna wona ko weeɓi no feewi kisa o dañiri daadi joni noon e on ɗon jamma nde ɓe jettodiri yummum annabi Moussa ƴetti annabi Moussa o ƴetti reedu annabi Moussa o sowi o yeehi o sowima kanko yummum annabi Moussa hay goto tinani ko cowiɗo te kala debbo cowiɗo kadi nden ka mum koko ɓeydete rene gila nde ƴetti reedu tina ha ñande jogori jibinde o jogui doctoreɓe hayso debbo sowaki koko ƴeewete beele ko cowiɗo walla sowaki wona tan ma reedu yalta ala ñande fof rewɓe ko ƴeeweteɓe ñande fof rewɓe ko ƴeeweteɓe beele o ko cowiɗo walla sowaki yummum annabi Moussa o sowima annabi Moussa o joguima annabi Moussa omo sowi ɗum fodde lebbi 9 hay goto andani ko cowiɗo kanko yummum annabi Moussa ko kayis mawɗo Allah moftimo Allah suuɗimo yimɓeɓe o sowima lebbi 9 sa yimo a andata ko cowiɗo wona to banggue reedu ndu no gandirten debbo ko cowiɗo wona to banggue yesre nde hay hunde ala ko ɓeydi hen ala ko ɓeydi e reedu he ala ko ɓeydi e enɗi makko sa darimo ala hen ko wayli te kadi ko cowiɗo annabi Moussa ay oɗo kawis Seydi Sarr ɗum noon Seydi Sarr konngol artema jokken golle ceerno Khalidou aɗa andi hunde senara a wawi wide ko ɗo ardata Allah ni hawni ko kawis mawɗo woni ɗo hen kanko waɗamini tan ko arata ko yo ware tan tene e nder galle Firawna e hoore mum tan ala kono Allah addimo ɗon Allah rokkiɓe nokku e fartaŋe ko ɗon kadi gueɗɗe fof waɗi ten ko ɗon koyɗol ngol waɗi ceerno Khalidou mo hulani Allah tooñi e nder tan rendo men hunde ne heewi bettudema iwru maɗa sikkani min de meeɗa ɗaminade kaani en waɗamini min de meeɗa ɗamina ɗum ne yaltirami ɗo ko ɗum heewi heftade en kono ɗo ɗaminiɗa ɗo hewani arde ɗon mo tumata o wona on aɗa tuuma ɗo taw ko ga aɗa tuuma ɗo taw ko ɗo ɗum firti noon Allah wawa andudade hul Allah tan hul Allah duwaɗa moƴƴa moƴƴina ceerno Khalidou o sowima Allah renimo hay gortinani hay goto anda kamɓe fo e bonande mbaɗata nde aɓene jokki bonande tene nan ɗo sara mabɓe koko jogori arde tene koko arata lebbi 9 gari ɗo holno yaari e holno wayi eyyi Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol a jarama kadi e namdal ma payodingal o sowima lebbi 9 nde o jibinteɗe wadde holno ɗum wayi Seydi Sarr yummum annabi Moussa sowima lebbi 9 hay goto anda ko cowiɗo joni noon jibingol yonti omo jogori jibinde jamma mo jibinta o hay goto ala ɗon so wona bonum debbo annabi Moussa e on ɗon saaha annabi Moussa jogui ko bonum debbo goto mo jiiɗi yumma e baaba on ko mawni ko on wiyete ko Mariam on e annabi Moussa jiidi yummo e baaba on goto woni ɗon won konngol gongol wi kanko yummum annabi Moussa omo jogui musidɗo makko goto ko ŋarwinowo ko ballowo rewɓe jibinoɓe no jibiniri caggal ɗum o noddi on guila o suwa taw jibinde saaha foof ne ara ene ƴewtomo kono noon ne suuɗanimo reedu ndu wiyama jamma jibingol o
o neli Mariam oɗo mawnum annabi Moussa yo noddoy on ko konngol ɗiɗi noon ngari hen won konngol wi o noddoyi on ari tawama won konngol wi on arani ko kanko tan e mawnum annabi Moussa wonno ɗon kono noon ko nanguɗen enen ko ɓuri sellude ko on ɗon ari sibinda o ari ngarwinde yummum annabi Moussa hade makko jibinde kanko yummu annabi Moussa wonko haalde e on ɗon debbo o wi mi ñaguimama noon mi ñaguimama somi jibini ɓinguel woni gorel cuurani woto warede on ɗon debbo noon no ardata makko ni ndeke police goto ene tini ɗum ene ara ƴewatade yummu annabi Moussa ene watte mum hakkille ndeke kamɓe ɓe tinani joni noon ndeke saaha fo ne ara ene namdomo omo salo haalde joni noon kanko ngarwinowo o wi aha min de ndeke ko natanmi galle ma ɗo ko won dariɗo damal ɗo police omo watte hakkille ɓe ɓooyi noon lamdademi kono ɓe jaɓani kono ɗo omono dari damal ɗo so tawi o lamdakimi ɗum kam komi jaaɗo tan so lamdimami noon so faami ko ngarmi ko ngarwindema mi suusa wasde haalde sibi somi haalani komi bartel o ngarwini yummum annabi Moussa jibini ɓinguel woni gorel to ɓinguel woni gorel ɗo annore ɓiɗɗo o annore annabi Moussa yane makko nde annore annabi Moussa yane makko ɗon o yiɗi annabi Moussa yidde nde o meeɗa yidde hay hunde guila o jibina kanko oɗo debbo ngarwinowo o wi yummu annabi Moussa o wi ngel ɗo cukalel de mbeɗa yiɗi ɗum so yiɗi noon ɓe kirsami ɓe guitta danam nde kono somi yalti soɓe lamdimami soɓe gandi komi ngarwindom soɓe mbi ko woni mbiyammi ko cukalel dewel jibinɗa ɗum ɗon ɓe haaltata ɗum abaɗa ngel ɗo cukalel ngel kay mi haaltata eyyi ako Allah ƴetti gilli annabi Moussa weddi e makko o ƴetti annore annabi Moussa o nanni e oɗo debbo ha oɗo debbo waɗi ndani Seydi Sarr ko ɗo kande tan yewtere men hannde haalo ken hawde janggo jokken annabi Moussa e kawisaji mum Allah hokkimo kawisaji kewɗi so Allah hoddiri ma en daw qissa makko ha gasa o wadde e hewɓe sibi annabi Moussa ne heewi golwole wona Firauna tan o waddi en kal holno ɗo gasiri e no waɗira e wakande he e caha muynam makko holno muynira ma en kal kawisaji makko kewɗi ma en kal caggal ɗum holno immori Misra ɗon caggal o woni o fayi to wiyete Madiana so Allah jaɓima en kal nde o immi Madiana omo fati Misra omo juuroyo nene makko caggal duuɓi sappo ɓe jiinirani ma en kal kawisaji jeenayyi ɗe Allah hokkunomo hakkude makko e yimɓe makko so Allah jaaɓi ma en kal ñande o jogori yolde ndiɗo ngaari mbiyeten Firauna e yamirore Allah so Allah jaaɓi ma en kal hakkude makko e Qaruna nde leydi ndi moɗata Qaruna holko woni sababu hakkude makko e Qaruna ma en kal so Allah jaaɓi qissa hakkude makko e Hudar kanko annabi Moussa so hawri e welede Allah inchallahu taala so Allah jaaɓi ɗum ɗo fof ma en kal ɗum so heeƴi e lewru he ko kewɗo kawisaji ko kewɗo golwole kanko annabi Moussa oɗo ngelɗo cukalel jibinagel so Allah jaaɓi ma en gandu ko heewi ken gandano e qissa makko kanko annabi Moussa so hawri e welede Allah ɗum noon Seydi Sarr mi salmini mi juurimama mi weltanimama to gonɗa foof ya wone jaam en calmini dendagal julɗo en duwanimaɓe kamɓe foof ɗum noon kaɗen ɗo so Allah hokki en hawde e janggo jokken qissa annabi Moussa e Firauna ko musidɗo mon jiɗɗo mon Khalid Abdoullahi Sy oɗon jarlo Allah tagi tago lo ɗon jaafo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu o ɓorniɗaha tagaka honoma ɓoroɗo winde yimoɓe golle nayodengame jamajibinede ɓoroɗo winde yimoɓe golle nayodengame jamajibinede ɓoroɗo winde julde jude mondo boɗo manta annabi ɓoroɗo winde julɓe cuute juuɗe mondo
بدمنت النبي ورد بالله دولة ceerno khalidou abdoullahi sy ceerno khalidou sy gorko mo soringo a jarama no feewi yo allah yooɓe moƴƴere fahma muya heɓama hen no feewi no feewi no feewi ta tenti noon ɓe rewintoɓe jewte ɗe nde tawno ene jogui rewintoɓe guila tan fuɗɗi ha yettiɗo henna ene jogui hen kadi ne donga wadde téléchargé audio ji ɗi eɗen ñaago yafuya no feewi ha tenti kadi wonɓe woni nder nokkuji ɓe egginoɓe leppi kala calminama juurama beltanama walla ɓe ha yimɓe mbawa humpitade saabu on jooɗiɓe hande so tawi yewtere nde ari tan won heddiɓe kadi jowiti koye ɓeɗon ɓenne kadi jarama e ɓenningol ngol ha ɓuura yajje beele yimɓe mbawa humpitade nde tawno humpitade ɓuuri humpede ceerno Khalidou ko kalɗa koko noon kanko annabi Moussa o seeɗa tan deftere Allah teddude Qur'ani woni alqur'anil karim wonta Moussa ɓolo saabu eɗen tiiɗi simore nde garata tawani ɗon kombaji Moussa de tawno Moussa heew kombaji kadi o hawri koye jamanuji ñamguɗi no feewi ko hunde wande fayide so tawi neɗɗo heeɗo tan ma dañ hen haaqillaji moƴƴi no feewi no feewi no feewi musidɓe tedduɓe ɗo min kaddata e moɗon so jomiraɗo haaji ha ñalawma janggo dusanno meɗen dande welde nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumga to karallagal to woni toon ko musidɗo men Saydou Abouba gorko mo Lug Seyba koɗo meɗen hande ko ceerno Khalid Abdoullahi Sy gaddano en tarihaji ɗi no lelori ni ko musidɗo men ceerno Khalid gorko mo Soringo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr mo dulma jiddemɓe nawtamo ha to Wudduru to jimmiyaɓe goni ɗo fulɓe jimmiyaɓe ɓe labtuɓe ɓe yontaɓe wadɓe fayida ɓe karay sira en moƴƴuɓe ɓe ɓen goni jimmiyaɓe Wudduru ha to jimmiyaɓe Nima ko noonne kadi ha to Koundel ha to Tiggere ha to Tohmaji foof ɓe calminama ɓe juurama e beltanama no fewi ha toon to Siwi e dendagal bandiraɓe kala ɗum noon musidɓe tedduɓe aadi men so jomiraɗo haaji ko ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nen mo Allah julno sowona yasin ɓurɗo wille lifamo jiɗata Allah yiɗma gañamo gañiɗa ko ɓurɗo wille lifamo jiɗata Allah yiɗama gañamo gañiɗa ko ɓurɗo wille ngabbani dow kammo asno yaademo sana Muhammadu ɓurɗo wille ngabbani dow kammo asno yaademo sana Muhammadu ɓurɗo wille